Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Banndiraaɓe fulɓe, on calminaama, mone kala innde mum e yettoode mum. Ɗum noon, eɗen mbaɗa tan no keewɗen waɗde ni, eɗen njokka golle. Vidéo men jawtindiiɗo o, en kaalino ko faati e site web, holno mbaawirten créer site web. Mi hollino mon kaɓirɗe walla kuutorɗe nganndanɗaa hoore ma, so tawi eɗen njiɗi waɗde site web, eɗen poti anndude ɗee ɗoon kaɓirɗe. Kaɓirgal premier njiɗen ngal koko faati e koko wiyetee WAMP server. Donc mi hollino mon holno WAMP server installirte, so on njiɗi loowde ɗum e ordinateur mon, holno loowirton heen. Kadi mi holli mon so tawi on loowi, holno mbaawirton ƴeewde est-ce que ko loowɗon ko ne feewi walla feewaani. Donc hannde eɗen continue kuutorgal gonngal ngal, wiyetee ko WordPress. Avant noon ko oɗon njaha oɗon mbaɗa installé WordPress, njiɗmi ko mbaɗon installé WAMP server, koko woni libre, ngannduɗaa ko logiciel gonɗo libre, neɗɗo fof belaaɗo fof ne waawi waɗde ɗum téléchargé taw hay mbuuɗu yoɓaani. Donc gollirgal gonngal ngal wiyetee ko WordPress. WordPress noon ko CMS, ko CMS, CMS, c'est-à-dire ko système de gestion de contenu. C'est-à-dire so tawi oɗon jogii site mon internet walla oɗon jogii blog mon on, oɗon mbaawi tafirde site o, feewnirde site o ngal ɗo kuutorgal. Kadi ngal ɗo kuutorgal noon waɗira so tawi oɗon jogii site, holno mbaawirton, tawi oɗon njiɗi gérde contenu o, c'est-à-dire ko mbatten heen ko wayno article aji ɗi, ko wayno fotooje mbatton heen, walla ko wayno produit ji mbatton e site mon. Donc ɗum fof loowirte ko grâce à ngal ɗo kuutorgal. Donc so tawi oɗon jogii ngal ɗo kuutorgal ne walla mon gérde ko wiyetee contenu ko, oɗon nganndi noon ko contenu waɗi site. So tawi site, so tawi tan feewnaama, alaa ko woni heen, hay gooto arata heen. So tawi kadi ko jeeyoowo kadi, il faut ma waɗe heen kadi produit ji. On kadi yiɗi ko produit ji mum ɗi yo yiye, yiɗi ko produit ji mum ɗi yo jeeye. Donc ɗum ɗo on paami tan ni, ngal ɗo kuutorgal waawaa waɗaneede tan pour ko informaticien tan waawi huutoraade ɗum. So mbaɗi ɗum tan waawata jogaade sens no feewi. Ko ɗum noon waɗi mi waɗde oɗo vidéo pour hollude banndiraaɓe fulɓe ɓe, wonɓe e Europe, wonɓe Sénégal, wonɓe partout e aduna o, yo mbaaw huutoraade ko wayno ɗee ɗo kaɓirɗe njaaden e jamaanu o. Ko ɗum tan wonno. Donc eɗen mbaɗa pratique o, ko ɗum ɓuri wonde muhim o no feewi. Donc ngal ɗo gollirgal, holno ngal waɗirte installé? Pour waɗde installé ngal ɗo gollirgal, ko puɗɗon waɗde fof ko yahde mbaɗon ɗum téléchargé. Ƴeewon ɗum e internet he, mbaɗon ɗum téléchargé, nde puɗɗoɗon waɗde installé. Donc eɗen puɗɗo. Mi udda ngal ɗo. Mi udda ɗo. Mi udda ɗo. Oɗon nganndi so tawi oɗon ƴeewa, kala ko mbaawɗon ƴeewde e internet, njaaton ko wiyetee Google. Donc Google noon nan ɗo ko Google noon ɗo foti wonde ko sikil neɗɗo kala liggotooɗo e internet. Neɗɗo kala baɗoowo recherche uji, Google foti wonde ko sikil mum. Donc tappon tan helmere Google nde, ngaron o hokka mon nde ɗo falantinere, on njii, o ko falantinere Google, mbaɗen ɗo ko ƴeewaten ko. C'est-à-dire mbaɗen ɗo WordPress. Donc min mi tappat ɗo tan WordPress, mi tappi ɗo WordPress, Google kañum ne jogii no waɗata haa waawa yiitude ko njiɗmi ko. On njii, o waɗi kam proposé ɗiɗo, min mi ƴefta ɗo français e wordpress.org. Donc o hokki kam nde ɗo falantinere, on njii ɗum ɗo ko site société biyeteeɗo WordPress o, donc ko heen ngonmi. Donc mi tawi heen kuutorgal ngal, taw mbeɗa waawi kadi waɗde ɗum téléchargé, taw hay mbuuɗu mi yoɓaani, sabu ɗum koko wellita, neɗɗo kala ene waawi huutoraade ɗum. Donc ƴeewee, mbaɗon heen télécharge, mbaɗon heen click on e téléchargé o, e ngel ɗo palantinewel ma uddito, so ngel udditi noon, mbaɗon cochon e enregistré, nde puɗɗon waɗde OK. Ɗo jooni arat ɗo, mi anndaa so tawi oɗon njiya ga, on mbatta toon hakkillaaji. Parce que ɗo, ɗum ɗo, so on mbaɗi téléchargé huunde tan ko ɗo arata, ɗo. Ko mbaɗmi ɗo cadre en bleu ko. Ɗo jooni on njii téléchargement o yarata koye 2 secondes. Donc ko ɗo so gasni waɗde ɗum tan, eɗen mbaawi yahde toon, mbaɗen, ƴeften ko mbaɗ ko télécharge en ko, ko télécharge ɗen ko. Donc on jii gasi, joni haydara waɗani ɗo marqué, eɗen mbawi wadde hen cliqué, on mbaɗat hen cliqué, on jii. C'est-à-dire on jii ɗo WordPress 4.2, 4.4.2.fr. C'est-à-dire ƴeftuɗen ko oɗo version, kadi ko ɗemgal ngal ko français. Donc eɗen gudditen ɗum, mbaɗen clic droite, et puis mbaɗon clic sur ouvrir le dossier. O waɗi joni dossier, o waɗi gollirgal ngal e ordinateur men o. Joni o waɗi ɗum noon koye fichier biyeteɗo zip. So tawi eɗen jiiɗi yiide ɗum, il faut mbaɗen ɗum dézippé. Ɗum ɗo joni on ƴefta ɗum, mbaɗon ɗum copier. Enen noon jehen mbaɗen ɗum e bureau. Min noon mi waɗin ɗum ɗo. Donc wona e bureau mbaɗanmi. So tawi on mbaɗi joni téléchargé, supposons min, min mbaɗi ɗum e bureau neni, parce que mi yiɗa wattude hen, parce que so mi watti hen o wiya kam ko angal e bureau he. Donc comme omon ɗo, eɗen mbawi joni nawde ngal, en ƴefta ɗum, mbaɗen ɗum décompressé. Min mi hollu mon holno mbawi tan wadde décompressé. Pourquoi ne waɗe compressé? Parce que ene waɗi fichier ji ha heewi. Donc aɗa andi, pour wiide yimɓe ɓe yo mbat téléchargé fichier par fichier, ene ɗeɓi hamnade seeɗa. Ɗum noon so tawi aɗa yiɗi neldude ko ganduɗa hoore ma dossier, taw ne waɗi dossier ji nder mum walla ne waɗi fichier ji nder mum, aɗa wawi wadde ɗum fo e dossier goto, et puis mbaɗa ɗum compressé, walla mbaɗa ɗum ene wiye kadi zip, fichier, mbatta ɗum fichier zip. Pour wadde ɗum fichier zip noon, ene waɗi ganduɗa hoore ma kutorɗe nane internet he, ene wawi wallude mon so tawi on jiiɗi wadde zippé walla dézippé kaɓirɗe mbaɗe ni, dossier ji ɗi jogui ɗon, pour ha mbawon wadde ɗum foof e dossier goto, parce que ɗum ɗo joni ɓuuri welde neldude, kadi ɓuuri welde kadi uddidde, ɓuuri welde kadi télécharge ude. Ɓuuri wiide tan so tawi mbiɗa joguino joni dossier ji 10, wiide mbiɗa waɗa téléchargé dossier par dossier, ene ɗeɓa hamnade seeɗa. Donc jehen WAMP, oɗen gandi mi haalino holto WAMP wonata. WAMP wonata koye C. Ɗo joni ko C, en gari ko wiyete C ko, disque C o. Oɗon mbawi wadde recherche WAMP. On jii, ko ɗo woni WAMP. Nani. Donc ɗo ko woni ɗo en bleu ko, donc ɗum ɗo ko WAMP. Mbaɗon hen cliqué. On naati e nder dossier WAMP o, mbaɗon jehon e dossier biyeteɗo WW, clique on hen. On jii e nder dossier WW o, ko mbinomi ko tan, ko hen ɗum ɗoji mon fof gonata. Ko hen ɗum ɗoji mon fof, projet ji mon ɗi, site uji web ɗi jinno ɗon wadde ɗi fof ko hen woni. Enen hanki mi anda son ƴeewi mbannoɗen ko test.com. On jii test.com o, mbannoɗen hen tan ko index. Ɗum noon eɗen mbawi wadde ɗum supprimer parce que en cohlani ɗum hande. En cohlani ɗum hande. Donc mbaɗen ɗo collé fichier zip o, eɗen mbawi wadde dézippé. So tawi oɗon jogui fichier zippé, pour wadde ɗum dézippé, on mbaɗat clic droit et puis garon extraire le fichier. On jii ngal ɗo gollirgal, kañum ko ɗum nafata. Donc on jii eɗen jogui dossier ji ɗiɗi. Eɗen jogui dossier men dendinaɗo o, baɗaɗo zip o, e dossier baɗaɗo dézippé o. Donc hokka men ngal ɗo, ngal ɗo en natti sohlude, eɗen mbawi supprimer ɗo walla gaccon. Joni gudditen ngal ɗo. On jii WordPress ko ni sifori. WordPress waɗi ko ɗiɗo dossier ji kala. Donc WordPress waɗi ko ɗiɗo dossier ji fof. Ene waɗi dossier biyeteɗo WP. En général ni, dossier ji WordPress fof fuɗɗiri ko WP, c'est-à-dire WordPress. Oɗo dossier waɗi kala toppiri ko admin, c'est-à-dire ko yimɓe géroɓe ɗum ɓe. Ça c'est content. Ko ɗo woni to mbatten enen site men o, so tawi en mbaɗi créé koye nder oɗo dossier watte. Ɗum ɗo kadi c'est des dossiers des include, c'est-à-dire souvent eɗen mbaɗa fichier ji, taw fichier ji ɗi nodda fichier ji goɗɗi e goɗɗum e goɗɗum. Ɗum ɗo noon ɓurata wawde hutorade ɗum ko informaticien ji ɗi, kañum poti andude ɗiɗo holno sifori e holno wayni. Onon on cohlani andude ɗum foof. Bon, onon, so mi wi onon, firti ko so tawi ko ɓe gona informaticien ji walla goɗɗum e goɗɗum. Donc oɗon jogui fichier ji goɗɗi, so tawi on ƴeewi, eɗen jogui fichier index, ɗo eɗen mbawi wiide ɗum ko fichier yummo o, taw ɗum so dossier o waɗama exécuté tan, ko oɗo waɗata, ko oɗo exécute o. Donc min noon, comme joni eɗen jogui, waɗi dossier ji goɗɗi goɗɗi, dossier fof ene jogui ko nafata. Ay, oɗo mo jiiton ɗo, dossier ene waɗa W config simple.php. Ko ɗo mbatten configuration ngaji ɗi, pour configurer WordPress. Pour mbawen installde WordPress, eɗen cohli base de données. Donc ɗum ko obligatoire. Il faut mbawa wadde installer WordPress so tawi en ngala base de données. Donc il faut ma mbaɗen créer base de données, dokken base de données o inde, Dokken base de données o password, so tawi eɗen jiiɗi. Après, ngaren e oɗo fichier mo kollomi mon o, mbaɗen hen inde base de données o, mbaɗen hen kadi adresse serveur jogiiɗo to base de données men o woni ɗo, fof koye oɗo fichier watte. Oɗo fichier ne heewi fayida no feewi. Donc, cikkumi ko anndude mon oɗo fichier ne waɗi fayida, et puis eɗen continue. Joni holko mbatten? Eɗen mbawi nanngude ɗiɗo dossier ji fof, mbaɗen coupé, mbaɗen ɗum coupé ni, parce que jimmi ko yo wone racine. Mi yiɗa wadde mo hedde WordPress. Jimmi ko so tawi en tappi test o tan, test.com o tan, garten koye dossier ji WordPress ɗi. Ɗum noon eɗen mbawi arde ɗo, mbaɗen ni. Mbaɗen, voilà. On jii en mbaɗi ɗo copier, mais WordPress oɗo en cohlani ɗum, eɗen mbawi ittude ɗum. Et puis hay oɗo WordPress zip o, eɗen mbawi ittude ɗum. Donc en joguima ɗo dossier ji WordPress ɗi fof nan ɗo. Donc njehen joni, comme en mbawa hutorade WordPress so tawi en mbaɗani créer base de données, il faut ma njehen mbaɗen créer base de données. Donc honno base de données waɗirte créer? Donc eɗen duttito to WAMP server. Mi wino mon wonde WAMP server ne waɗi nafoore no feewi. Ko WAMP server wallata men wadde créer base de données. Donc on jii WAMP am o waɗani démarré, mais parce que on jiyan ɗo fof signe WAMP. Donc on jahat ɗo, mbaɗon clique on e WAMP o. On jii, c'est-à-dire ko mi garɗo ɗo, mbiɗa yiɗi liggorade WAMP, mbiɗa yiɗi wadde démarré WAMP. Donc mi wiya oui. Ok. Donc là, o hokkami ɗo joni oɗo signe. Normalement, oɗo signe foti wonde ko vert. Oɗo signe woni wonde ko vert, kono min to am ɗo, hay sinno ko ni o wayi, omo marche. Omo marche, c'est un peu bizarre, mais quand même ko omo marche. Donc, joni njehen ɗo, clique en ɗo, njehen e PHP My Admin. Ko nder PHP My Admin waɗate base de données. Local o, so tawi eɗen jiiɗi yiide site men o. Donc joni nanngen mbaɗon cliquer e PHP My Admin. Voilà, on jii ko ɗum ɗo woni. Ma jafo ɗon komi maɓɓaɗo seeɗa. Donc ko ɗum ɗo woni base de données. Ko ɗo woni to mbatten base de données. On jii so tawi on ƴeewi, mbiɗo jogii ɗo base de données ji tan ɗi liggotomi en local. Mais enen noon jiɗɗen ko créer notre base de données. Ayi, ne waɗi nouvelle base de données. Mbaɗen hen créer. Mbaɗen hen cliquer. Dokken base de données men inde, mbiyen ɗum Pulaku. Mi waɗi créer base de données, mo mbimi ɗum Pulaku. Donc so tawi on ƴeewi, mon ngaran joni, mon oɗon jiiɗi pour yiɗo Pulaku, on jii Pulaku neni. Mi anda so ɗon jii. Voilà, neni. Voilà, ko ɗo woni Pulaku, neni. Donc base de données men o neni. Mi holla mon tan. Non, non. Base de données o ko ɗo, ɗum ɗo. Pulaku. Donc joni créé mi base de données o, e base de données o wiyete ko Pulaku. Base de données o haydara ala hen. Mbatton ko créé base de données tan, dokkon ɗum inde. Parce que WordPress kañum ene ƴoƴi, kanko nanngata o waɗa hen table uji makko. Parce que base de données fof ene waɗi ko wiyete table uji ko. Ok. Donc en créé base de données men o, nanngan noon no mbindirɗen ni ko Pula, mi waɗi erreur e Pula, non, non, mi waɗani erreur. Pulaku windirte ko en Pulaar. Donc eɗen mbawi joni ruttitade e dossier men mo joginoɗen o, c'est-à-dire test.com. Ko ɗo dossier ji ngoni. Mi haalnino mon wonde oɗo fichier WP config simple.php. Donc ɗo mbatten modifié. Ɗum noon eɗen mbawi créer ɗo, mbaɗen modifié oɗo fichier. Avant que eɗen guddita mo, mbaɗen clic droit e makko, et puis mbaɗen renommé. Ɗum ɗo tan guitteten, simple o. Heddo WP config.php. Voilà, parce que c'est important, so tawi en jejjiti point o ne waɗa caɗele. Donc gudditen mo, clic droite. Min gudditiranmi mo ɗo ko Notepad++. Oɗon mbawi kadi hutorade Notepad++ walla éditeur mo jiɗɗon kala. Mo ji fichier ko ni sifori. Donc ngaren ɗo, mi holla mon. So tawi on gudditi fichier o, on gasni, eɗen mbawi wadde, eɗen mbawi wadde ni. Ah, attends. Donc, so on gudditi fichier o, on gasni, eɗen mbawi wadde ni. Ƴeewe ɗo. Ɗum ɗo, ko ɗo base de données watte. Sabu ɗum nan ɗo waɗi DB name, votre nom de base de données. Ɗo, c'est le nom d'utilisateur, c'est-à-dire utilisateur base de données. Chaque base de données ne namdi, ene jogui inde, kadi ne jogui utilisateur, walla ni beaucoup des utilisateurs. Walla beaucoup des utilisateurs. Donc ɗo mbatton inde utilisateur o. Min joni ko root. Ene wawi wonde no ko beela ɗon. Ça dépend no mbatton base de données mon nde. So tawi on dokki ɗum inde dokkuɗon pour utilisateur o. Bon, so tawi ko Windows, par défaut waɗata ko root, mais so tawi ko Linux, kañum hokkata mon wonde yon mbaɗ choisir inde utilisateur. Ok, c'est-à-dire ko kutortoɗo principal. Ɗo mbatton password, c'est-à-dire mot de passe. So tawi oɗon, ɗo tawi so ɗon liggoro base de données mon o, oɗon cokli ko wiyete mot de passe ko, donc oɗon mot de passe ko ɗo mbatton ɗum. Ɗo woni mbatton adresse o. Mais enen comme mbatten ɗum ko en local, c'est-à-dire koye ordinateur men o kutortoɗen, on cohlani wadde ɗo adresse, donc gatteten ɗo tan ko local. Mais so tawi kutortoɗon ko adresse hébergeur, c'est-à-dire oɗon mbaɗa site mon taw ko à partir de ganduɗa hoore ma taw ko site hébergeur, ko ɗo mbatton adresse hébergeur o. Exemple, adresse base de données o. Adresse base de données mbaɗo hébergé o, ko ɗo mbatton ɗum, adresse IP. Ok. Donc ɗum ɗo moƴƴi. Donc ɗo ngaren ɗo. Nom de base de données enen mbinden ɗum ko Pulaku. Pulaku. C'est comme ko ni mbindirnomi ɗum. Mbiɗen ɗo user par défaut Windows ko root. Utilisateur ko root. Ɗo noon ko password enen en mbaɗani. Donc gaccen vide. E ɗo o wi hol adresse de l'hébergement MySQL. C'est-à-dire ko ordinateur am e hoore mum woni hébergeur, woni hébergeur. C'est-à-dire base de données ko hen woni. Donc gaccen ko localhost. Donc ɗum ɗo joni mi waɗa vérifier juste inde nde Pulaku. Oui, ko ni. Ɗum noon moƴƴi. Garten ɗo. Garten ɗo mbaɗen mi vérifier. Pulaku. Ko ni windira. Donc mbaɗon enregistré. Contrôle S. En mbaɗi enregistré. Donc en télécharge ko wiyete WordPress. En créé base de données. En mbaɗi information ngaji poɗɗi waɗede hen ɗi kala. Donc eɗen naata installation o joni. Ɗum guddi ton ko navigateur mbawɗo wonde kala. Ɗo, no joni ko navigateur. Wona mbaɗa ni ni o navigateur o ɗo, par exemple. Mbaɗon localhost. Mbindon inde ɗum ɗo ɗum. Wiyete ko test.com. WordPress men on jiɗɗen wadde ɗum koye test.com. Donc on tappat ɗum ɗo. Ƴeewe. Mbaɗon entrée. Cabboɗon. On jii. O hokka mon oɗo nde ɗo falantinere. O wi men bienvenue. On jii logo WordPress. C'est-à-dire gonɗen koye wadde installé ngal ɗo kutorgal. O wi en mbaɗɗo titre site men on wiyete ay ɗo. Kañum woni ɗo. Site o mbiyen ɗum Pulaku. Mbiyen Pulaku. Pulaku. Mbiyen Pulaku hande. Mbaɗen Pulaku hande. Voilà, non, mbaɗen majuscule. Pulaku hande. Identifiant. C'est-à-dire ko ene moƴƴi wadde identifiant. Waɗa 1, 2, 3, 4. Cela veut dire identifiant, way kono so ɗon identifié o e site o, ko ɗum tapparon. Eɗen mbawi, wona 1 et 2, 3, wona identifiant, eɗen mbawi hokkude ɗum, eɗen mbawi hokkude ɗum inde. C'est-à-dire mi wiya ɗum pullo. Identifiant ko pullo. On jii. Bon, o wi en mbaɗ mot de passe. Omo hokka men façon no mot de passe foti wonirde. Voilà. Donc, o wi men joni mot de passe ɓurɗo wonde forte, ko ni fotata waade. Ok. Donc, enen tappen ɗo mot de passe men. Mbiyen, wiyete par exemple ko 1, 2, 3, 4 et point. Ayi de. Donc, no mbinomi ni, mbaɗen ɗo mot de passe, dokken ɗum, par exemple, mot de passe mo jiɗɗo fof. Ok. Oui, ok. Bon, mi jeli ni mot de passe dokku noon. Très bien. Attends. Ok. Donc, dokkon ɗo mot de passe, yo won un peu quand même costaud. So tawi ko gonga, ko sir gonɗon wadde. Oui, mi dit très faible, mais bon, on va laisser. Vous confirmez le password. Et puis ɗo, confirmer l'utilisation du mot de passe faible. Ok, je confirme. Donc, o wi men ɗo yo mbaɗ ɗo adresse mon. Albukum, par exemple. Donc, ɗo mbaɗen ɗo adresse mon. Ɗo joni, en mbaɗi ɗo adresse men. Et puis voilà, juste pour mi refto. Ɗiɗo information kañum mbaɗi fayida, c'est-à-dire titre du site, titre site mon, c'est-à-dire ko oɗo wonata titonde site web mon o. Tawi jiɗɗon hokkude ko titre mon o ko Sa Andi Andin walla goɗɗum goɗɗum, oɗon mbawi windude ɗo Sa Andi Andin. So tawi ko pulagu.com, mbaɗon ɗo pulagu.com. C'est-à-dire so tawi on neɗɗo tappi site internet mon e Google, o yiyata ko ɗum ɗo. Neɗɗo waɗi recherche kadi yiyata ko ɗum. Oɗo titre wonata comme ɗo ni, on jii ɗo, en jii nan ɗo waɗa e oɗo bar localhost MySQL on. Onon ko noon wayata ɗo. So tawi on tappi site internet tan, arata ko ɗum ɗo. Arata hen ko Pulagu Hande. Ok, donc mbaɗon mot de passe, tappon mot de passe mon no mbelirɗon, tappon l'identifiant, c'est important. Et puis mbaɗon nan ɗo, ɗo ko woni ɗo les ɗo ko, ko ɗo woni ko mbatton installer WordPress, mbaɗon hen cliquer. Donc là, o wimata eɗen jiiɗi wadde enregistrer le mot de passe e ɗum ɗon no. En jiiɗa. En attente. On dit, voilà, o wi quel succès. WordPress est bien installé. Vous attendiez, vous, à d'autres étapes. Bon, minen en gasni. Ɗo joni o wimata toon tawi on en gasni, eɗen mbawi wadde connecté e site men o. Donc mbaɗen ni, mbaɗen hen cliquer. On jii o namdima kam mot de passe, o namdi kam identifiant o. Ok, identifiant min wonno ko pullo. Tappen ɗo pullo. Mot de passe o enen koye men tappen, parce que wonno eɓen so tawi en juumani. Voilà. O hokka men oɗo espace. Ko oɗo espace wonto liggorɗen. Ko oɗo espace wallata men wadde créer des articles. Ko oɗo espace mbatten page uji. Ko oɗo espace mbatten hen installde hen extension ngaji, geɗe goɗɗe. Ɗo mbatten réglage. Ko ɗo mbatten geɗe kewɗe, ko ɗo watte. Ɗo mbiyatnomi mon wonde hutorade ngal ɗo, oɗo banggue, a sohlani wonde hen informaticien. Ene weeɓi. Hunde fof ko waɗa expliqué. Et puis A waɗat clic tan droit walla drag and drop, c'est-à-dire a fooɗat tan mbaɗa glissé. Ko geɗe kewɗe ko ɗum. Ene weeɓi ha may pour hutorade. Donc saɗa yiɗi gerde site ma ko nga oɗo partie ɓuri wonde heen important. Donc ko ɗo yimɓe mbaɗata tamen fof hollude mon holno mbayten hutorade ɗeɗo geɗe kala. Donc ɗo joni so tawi ɗo ken mbaɗɓe connecté, on jii nan ɗo winda dow Pulaagu Hannde, c'est-à-dire ɗum ko titre site men web o. No mbinomi ni. So tawi en jiiɗi yoyde site o, ay nan ɗo winda aller sur le site. Ɗo joni gonɗen koye, wona e site o gonɗen, gonɗen koye espace. So tawi eɗen jiiɗi gerde site men, oɗo espace ko ɗum. Donc so en jiiɗi yaade site o, nan ɗo winda, en mbaɗat ni aller sur le site. Ay site o ko ni sifori. Pulaagu Hannde, haydara ala hen. Bonjour tout le monde. Donc so tawi eɗen jiiɗi wadde ɗum ni, eɗen mbawi wadde navigateur goɗɗo ha mbawen yiide no hannirta ni. Attends. Donc mi adda navigateur goɗɗo. So mi addi joni oɗo, on jii, eɗen jiiɗi nadde site o, mbatten ko localhost. Mbaɗen ni. Donc ɗum ko localhost, mais site o no wiyete ko test.com. Tan mbaɗon enter. On jii, ko ɗum woni site o. Donc site mo mbaɗɗen créé e WordPress o ko ni sifori. C'est vrai, ala design, o yooɗani. Parce que haydara ala ko winda hen. Winda hen ko Pulaagu Hannde. Utilisateur WordPress. Ɗum ɗo fof eɗen mbawi wadde modifié. Eɗen mbawi wadde hen photo ji, eɗen mbawi wadde hen pewnon ɗum no jiɗirɗen ni. Donc ɗum woni ko mbatten ko. Ɗum noon eɗen kalna ɗo oɗo vidéo hannde. E mbaɗen ɗum jokkiten ñande wonde. Ɗum noon mi salmini mon bandiraɓe fulɓe. On calminama moni kala inde mum e yettode mum. On jarama.